waɗi bamdi ala haydara la kadi hay karas ala e men ala aɗa waɗi bamdi haydara ƴeew a yana ɓawrira yiɗa kendu tan ƴeew nda ɗo ƴeew ɗo a yana bam bamdi de ko jillima wadde ko heege nge aha kene heeɗuɓe de wayla allah ni seedi kalne mbaɗɗa bamdi o heege oɗo saaha noon eɗen keyɗi eɗen tampi eɗen maayi oɗo ɓiɗɗo debbo ne herƴini gurdameji meɗen te ɗum ɗo en ganda kala ne jogorɗen sertude ɗeɗo caɗe an ɗumi haalani ɗum de an a yi hanki bottarankine ko nebam ɓolan kadi ko seeɗa ala enen kam hankkadi ken mayɓe tan en gubba ala an min kay jinomi ha ko ganduɗo andude kay sehre ha andode sehre kay ha yooɗa ha wiya kos mbeɗɗa hen lamɗamal ma mbaɗa hen hayso basalal ma ƴakka kono andode fasne waɗe maaro an wadde ko ɗum tahi an andu nebam ɗam heewi andoɗo ko nebam ɓola wona siccu hay saɗo sahani mimi yiyomon on waɗni bugo lawƴo andonde mbimi i on mbaɗa hande o dañƴo andude sahara waɗa fiirino i jiimi tan o waddima e barmi jiima o ƴeegni tan o nani maaro aɗa andi ko ɓe mbiyata ko liggey ko anniya refti hen ko fellidde kanko noon ko anniya moƴƴi woni mo ala e men kanko ardi tan ko wadde ay oɗo ellene laaɗo e meɗen ndi waɗa ɗum hay kam de allah ne andi ko hawma andode fasnede waɗe maaro min gandamo andode fasne waɗe lacciri joni kay kono andode fasne maaro yuppe hen goosam wona ko jibinami ko heɗumi haalanma gacce dabɓe ɓuuri juutɗe tawde woni hankkadi ko kanko jogui fawru jogui dépense jogui kala ko natate ko yaltata enen ne pewjenen koye men gurdam men no pewjirta pewjirten ko mone meɗen kala yo ƴeew ko jogui yaltina jehen nduggoyen defanen koye men ñaamen ha ɓerɗe meɗen cukkiro goppiden ma ko jogui ko ɗum tan woni hen hankkadi ɗo ko ɗo tan sisi hankkadi ko yen pewjal koye men ñaamen bari pullo kanko jogui fawru bari pullo hokkaɗa golla aɗa waɗa yimɓe naata e maɗa sa yeehi joni jeere kanko o yeehi jeere an a yeehi jeere ha o addi pañe makko anene a addi pañe ma a duƴƴini o duggi a duggini a taali o taali hoddiɓe ndaara en mbiye ndeysan galle kar debbo ni galle kar de wayni kono haɗa eɗen wone sutura eɗen wone sutura e koye meɗen gacciren noon lewritiɗaɗi goo ɗiɗi tati nayyi joyi hattimi baɗe capantati ene weeɓi muñji ha hande ayrum gonɗen ɗo gonen ɗon jaɓoɗen allah ganden ko allah fayi ɗum e dow koye meɗen ene wawi allah itta nduɗo hendu ha laaɓa ha wiye ceer attata hendu wondu haɗa ko desaɗo on jogui gorko makko ha ko kotal mum weeɓani jogui gorko kono hotta on so lewnduma e hoore allah de ko moƴƴi ndu lewtuma yi kadi so wona o hooti en ndeeƴani e joɗade dañde ha ɗo gasa ma o yalta galle o tan de ndeeƴo dañi gartene palace men ndeeƴen tan so hooti noon o gorko mayen kalɗo mbaɗɗon mayen kalɗo makko combat mawɗo nan hakkude men makko mbaɗon celli heppuri moƴƴani allah ne andi combat nan kadi haalama allah woni tan koye muɗum yawur mbaɗon tambe mbaɗɗa selli sar mbaɗon golle mawɗum machallah jam tani sar taw gonno ko yewtere tan ay gon kay tambe celli galle waɗi mbani mba mawɗum machallah jam tani mbaɗon golle ino galle mawɗillah jam tani kay bismillah abullo min payi wonno koye ma kewanɗo ay ya famani ko abou ko siglam tan woɗɗande omoɗo o yalti kono siko ma ko moy sen mo waɗa am o yalti de kono ɓanno ɓoyata waɗa mbaɗa ay assu kamin ɗo hona assu a hamuɗo ko jam kanko mona tan ɗumene ko jam ko jam kay eyyi allah ɓeydi en mbiyata assu ha mata ala ko ndewatamo de ala non assu mi rani men tan assu ko dabam te o juuman ino jalata a fuujay mi fuujay assu mbiɗa jotto fewi kay assu aɗa andi assu i mboɗo majji assu assu miñum abou thiamo i on jol ɓalejo a yii si jol yongo yowta kay ni mbiɗa ko debbo ma yewtade kono yewtan tan to debbodirɗon abou thiam rokkimi abou thiam ha jonno komi garno yiide abou thiam hoko heddino hakkude amen ko ɗum gaddumi tuttudemo hunde kundam mi presque hakkude amen min jadduno ko ujunnaje nogas min mbiyduno min kalduno ujunnaje nogas min kalduno joni heddi ko ujunnaje ɗiɗi ɓooli aka woɗɗi wari yo ana woɗɗi yan joni noon o wi somi addi tan e dewgal ngal hume hande ngal hume lelɗa mi anda somi lele mi anda mi lelta kono kam era sa humi kay lelot mi anda eyyi kanko noon annene garɗo yidde tan debbo e hawjude tan e ɗayde
rewma ha aɗa naate rewɓe resaɓe ala so heɓata anda ko desaɗo mbiɗa an o mi nanta ko haalata ko ala nanta an fannum ko haalata ko min mi nanta ko haalata ko ɗo tan woni ɓara o wima ha yidde ma e debbo eyi e wonde ma basal ma ronko dañde debbo eyi ha desana debbo desaɗo hol debbo desaɗo ha kumana debbo desaɗo hol debbo desaɗo asu yi ko onon ganda ko kalton ko kaalen gokka mala wona kaɗo kay wona dera padda mbiɗa wona dera padda o wini joni ara jewɗo pada so ari mo humane mande wasa humande o i onon ko tagi mbiɗon ko desaɗo an bayla wuro fuside ala wuro futa en jaltan ala ɓe jalta wuro ngo assalamu ɓe jalta wuro ngo aleykum no mbaɗɗon aleykum salam a foti koyde mala kadi ka ɗum ɗum ko jaggi min kay kono min nakkan min tampi min kaaɓi tampere en najo najjode ko wonde ala en najo ah bon e tom yo Allah faamo salmini ara yen baylel ɗum wona lel bay gay woni non gorɗal sel selam gadde mawdundillah jam tan woni jam tan bisimilla ma mbani mba mbaɗɗa kolka wayi korkani muusi eyyi kono mbaɗata hoore kam mi hoore kay hoore de i wani woni sukaɓe ko lowolaji beetoɓe tan ala mbahal beetoɓe tan ɗin lowlaji ala hen Allah wi ko yen koor aha kooren wallahi so neɗɗo no wuuri yo hoor kaɗa ɗo wuuri kay Wallahi hoor hoor. sa mayi ɗon gasi kono saɗa wuuri aɗa selli aɗa waawi aɗa hattani Wallahi. hoor wallahi korka Koore. won Mari- gede mari won ɗo ɓoyɗo. gede Ah. won Mari gede ɗo de ɓoyɗo. hay wasi horde ɓuri ɗum ɗum ɓoyi ɗo tiyagal e bandiyagal won golle ɗi tarkara markataji won hen hay jomum wasa horde ɓuri ɗum aduna kam dow ha less ko tarkal markat tan wadde de jiiɗi aduna kam ala mo waɗata tarkal markat tarkara markat won jomum hoor tum tarkal markat eyyi tarkal markat e abou alhaali affaire o awayo yo i o hedduno hen ko kam heewani eɗen hollum hen i alhaali mignon haalaɗo assu ko kalduɗen ko ok eyyi ko kadi aɗa yejjiɗi kadi joñi ala nana mi woldi ka ko sikka noon ko programme goɗɗo gadduɗa ala hol programme goɗɗo andi minama eyyi minama eɗen kewi programme uji min ma wona programme goto tan jogui joni noon eyyi no wayi eyyi joni ko annam tum tolɗa a famani to tolmide wona hedduno kono foti hedduno kañum est ce que wona jeegom i adɗo ujunaji ɗiɗi heddi a ɗiɗi heddi ɗiɗi heddi hakkude men eyyi d' accord joni mi haalanma haalaba eyi yo min ko janggo min pimno mi haalnino astu mi haalnino imam mi haalni noon pour janggo so allahu lamdo jaaɓi dawgal ngal huume kisi hawri noon kaw makko kaw amen goto ko jano noisot artani taw ɓaawo janggo foti artude so arti ɓaawo janggo ɓaawi tawel ngal huumen wallahi an heeɓi gollaɓe inchallah so Allah jaaɓi ayan Ah. kala kalɗa guila suba suba hanan min kam Koko. min mi fenantama an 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 halta fenen ɓaawo janggo so allahu an halta fenen wallahi halta fenen ɓaawo janggo ɓaawi tawel eyyi hankali sa walama ɓuura suudu ma ha ɓuura ala probléme koye korka wonade Ala ko caɗeele. ɓuura ha ɓuura ala ceɗe ganda dañi koɗo jarama inchallah cooda jarama. guel toon wona hirade nani ganda toon kirtotoɓe so Allah jaaɓi min ka siilema wallahi ka siilema a jarama eyyi moƴƴi eyyi mi wi a jarama eyyi yo Allah newnu a ndentanani so Allah jaaɓi a jarama yo Allah newnu a ndentanani yo Allah newnu ayo ko wandi sa yi Yalno. ɗoɗo rewɗo faati baɗo yeyma cuura belɗo a famani de ay o ko woni gonga o haali gonga wallahi onon ganda ko key wallahi so onon kay joɗɗo ɗo o ganda ki ha yeeso ko lawol kay wallahi o ganda kewi ɓe ganda kewi kala pular wima horde cufowo ñebbe nde nana yeeso jomum o ganda kewi yo puyreji de kam wonko karal maaro wallahi anda ko meroto wallahi Yo, sa puyre. anduno ko meroto ma ko keñoɗa mabɓa ko merotoɗa ko guila ko meroto ma ko jaggani an bolle puyde abu kalkorɗo min Allah ne seedi ko lewru ndu dari ko mbiɗa hoori korka mi meeɗa hoodude ni min par ce que nden mbiɗa hoora mbiɗa ndaara ko ndaarani nden mbiɗa hoora mbiɗa mema komi fotani memde mbiɗa hoora koyɗe mbiɗa jetto ɗum fotani yettade mbiɗa hoora mbiɗa heeɗo komi fotani heeɗade kono ƴeew hikka ko kolmi ko mi haalani komi fotani haalde mi heeɗaki komi fotani haalde mi ndaarani komi fotani ndaarde mi foofani uurimi ha uurimi komi fotani ko fotani uurnade min hikki koor kam ka ko normal asu mo dokkata kalis dutɗa dokka bayre sababu tan e jawkal aduna an fokko ɗamin ɗay ɗum ɗon an
kede wona dewgal ujunnaji sappo e nayi kalis La sappo e ilaha jeetati ujunere illallah. baylel kaldu ɗon ko ujunnaji nogas Muhammadu ujunnaji ɗiɗi keddi hakkude mon min keɗima ɗum ɗo e haala baylel Eyi. te famata asu ko sowi wonde gorko muɗum ñande fof ne haalde gorko mum téléphone artu ala artu hala Kali hangani. ha Kaali ñande fof gorko mum wi artu weɗa ha lewru fo maayo fuɗɗo arde kañum ko jultoyo gorko mum yo artu julteren parana ɗum an itta asoɗo hokkuɗum abou kalis yahata ma taski ɓenna guita dokka ɗo baylel yaka ko ɗamin day ɗum an kam hol ɗi jolɗu nafan ma Wona gayni haala. Neɗɗo namdoto. Abo neɗɗo wiyata komi namduma an kam ko mbatta ko hollum an sa yi mata minen cukuɗa minen jogui asugo minen subhanallah minen kala afo e nder amen debbo wiyete ko astu min kamo jiidumi jiiɗɗo nenam jumma e baba en jogui ɓiɗɗo wiyete ko astu li noon dokkami baylel abou kalis oɗo noon oɗo dokkami astu oɗo astu o la ilaha asu o asu ana asu di gorko an ndu boni mana ɓooyi ala hakkundema jomum boni ala hasu boni heɓata watti wala Boni ni. fika hello wendogo hanki Boni. nde kejjoto ɗen asune haala téléphone ne haalda e joom galle mum abou kalis haada alla min koy boni ɓaɗi jaam Allah nden abou kalis e ɗaani ko mami jimmi ɗon jaami dow huɓere pindi wadde o haaldano koye kaam ala koye kaam o haaldano kama mboɗo mi yewnimi kay mi ɓuuri yewnude bonnoma adjo sukaɓe ma gila jaaɗa koye boni guiñalami harani ala adjo sukaɓe ma abou Ha? haalade abou arkal de ko mbimi on ko mbimi on ko mbeɗa wawi wondude joomum ko mbimi on ko bo firtata ko mbimi on ko kadi ko gonga laaɓde ceer abou yar ndiyam o wona on dokkumi baylel abou yar ndiyam min dokkumi baylel ko astu li kono o ko abou kalis dokkuɗa ɗum o ko abou kalis min hokkimi duttiɗa dokkuɗamo baylel an abou mati minen min gona suddiɓe ma abou ko mbattaɗo suuɗo min ebo onon matériel matériel mawɗen fof ko reedu joni ndu min rebde guma reedu an woto Ɗum ko haal reedu. astu ƴetti fuɗɗima ɗo henna passement muɗum astu nana soodi karne ha yesso ko lawol tawi astu ko reedu allah wawi o jibina namno astu ñano jibina fof mo namde guel ɓinguel to ƴettuɗa ɗum joom galle makko ana gantin walla ko gongama an astu no foti dañde e joom galle mum o mouhammadan rasulullahi eɓen jeere no foti o dañde amadou moussali wona ɓeɓe jeena an kay aɗa ɓuuri andude ko amadou rusimo amadou moussa ly kañum jeeyi ɓiɓɓe mum e debbo goɗɗo gonnoɗo ɗon wiye gurdu jibini rew sukaɓe doñede gonɗo fof ko gurdu jibini amadou moussa dañde o ko ɓinguel gotel ne yaare duuɓi ɗiɗi nguel ɓe dañi allah waɗi amadou nafara amadou ko bandi amadou ko salte amadou ko triya woppi gurdu ma woppa gonguel woppa gonguel woppi oɗo o min wiɗumede hokkama oɗo an ɓi astu guinniraɗo gurdu o ko an haali gurdu guinniraɗo gurdu o hanki ɗo ne haalda e mum ene nena holne garata yaawi holne garata en tout cas dal Astou yo komi jumto en tout cas kon mombirton gonno koye pokalam ay an ay pokalam ɗon gonnon naate luggere nde jom so naate nder luggere nde mon ji gonga an maten baba tan yaade namɗen asu ala namɗen asu toon woni dewgal man laaj dewgal ala ɗon kay wallahi jiɓe sono mbawi goppon astu ala en namdota astu kadi ala en namdon mo haala ka haala ka asu ɓen ɗum goppi astu asu haala ha astu on mbawrani ñande fof oɗon mbi oɗon ñamoɗo astu goppi astu min kaala de goppi min astu kaalnamo de min Goppi asu astu. hay ɗum haydin haalda haala mi arami ko haaju kono mami nodduma haw ara wiyama asu min jimi andude tawi aɗa wone dewgal malla ala dewgal sibo an aɗa hokke ga dewle wona ɗum ni mbiyatake ko jeeyaɗo kanko koye o rokkaka dewle astu yeeya wona o yeeyimo ko abkal sapar o yeeyimo bayle ujunnaji sappo e jeetati baylole ñaami min de ujunnaji sappo e nayi kalis o mone ñaami hay soko fenade wonno hay soko fenade wonno fenade nde pormumi mbalmi tarkata markata yidde dañde hen hunde yidde hebdowol hay soko ɗum wonnode oɗon ponno jaggade Jam haaldude sappo amen woni goonga. gongo laaɓɗo cer an heddema nadde jeeyi hamo mayde wonta an wonta wat ko wicca an heddema nadde jeeyi hamo mayde si ayi nen ko ayini ko mbatta ko golle goltade boyne goltade aynen artema an ono abou julɗo min ronki famde ɗum inde neɗɗo wonde wiye ko julɗo inde julɗo gotum aɗa noddo an ka julɗo aɗa juma aɗa jama aɗane coursaji aɗane wirduji aɗane mawɓe aɗane sukaɓe ande ko mbatta ko ɗeɗogol neɗɗo itta dewgal faydo dewgal kamo mala woto yaw mayde ñando may kala leydi ko guerte kam ndomo diwa ha dow ɓe paɗoto leydi diwa o wonta natta nadde mayri o nedde jara mette jawto warde ndi wonen dewle barke nen Allah wonen dewle ko mette mbaranma maya paralysé daña probléme taw ko dewle bolle puɗɗi mbaranma
ɗum ɗo wona dewgal wawi ɗum ɗo hay jaaha keeɓa galle mbama joɗɗa kuufa jinnama darda Allah yaala yeyal arta watte hoore ma ɓuuri ɗum ɗo a tampi haala guila koto fuɗɗi ha faade hannde guila oɗo ɓiɗɗo debbo naati oɗo galle ha faade hannde ene ñaani jaam jamme ko baltere haaɗi ko hannde koye bone gonɗen en ma yen tampin ɗon en lertiɓe en ma yi wayi kay ha soa en lorima en lertiɓe